assalamu aleykum bandiraɓe yeɓoɓe Gatamare TV on calminama on mbiyama bisimilla moon kadi e Gatamare TV arti kadi no wowi waɗande moon kala ko kewi ko ganduɗa tigui vidéo ji baɗɗi fayida ɗo waɗanta moon enen gandi ɗeɗo balɗe foof haala ka heewi e nder Djoum ha e ko taari Djoum ha e département Podor gam kay jinde wonde e jeere Djoum hakkude jeere nde fuuro enen gandi ko jinde mawde wonno ɗo nede hay ñanden ni enen mbawi wiide Gatamare TV waddi yewtere o mo ganduɗa ko monsieur le maire woni premier adjoint au maire woni Oumar Diaw enen gandi ɓe mbaddi hen taw koye Aboubacry Ndiaye ɓe mbadduno ndeɗon yewtere kono noon o haalino o wi kadi kala nde machine daña tan ndeɗon jinde wawata ittede ɗo e jeere nde kono hande o artiri men ɗo ede wadde ɗo vidéo oɗo mo ganduɗa tigui ko haaldude bandiraɓe kay ko gam wawde yewtide mumen andinde ɗumen kadi jinde nde oɗo saaha ittama e jeere nde taw ko ɗum gonno ɗum caɗele hande kam en wayno caɗele ɗe nan cafre on jeeyi oɗo machine nokko ene waɗa benuji ɗi ndufoye kono hoto men woɗɗoyde mi haalantu moon Gatamare TV enen gandi kala e saaha kala ko kewata e nder département o kala kadi ko kewata e nder commune mo Djoum mon mbawa yebde ɗum ɗo e Gatamare TV ene weeɓi ha maayi so tawi a yeeɓi vidéo ko ni tan mbatta ɗo ñoƴƴata so tawi a ñoƴƴi ɗo ñoƴƴiya dow tan mbaɗa abonné kala vidéo mo Gatamare TV wawi nannude ma waw ɗum hebde so Allahu lamɗo o jaaɓi hande noon enen gandi machine o guila subaka dawi ɗo yede nanno ko camion ngaji ɗiɗi gonde e makko ene ƴetta mbalit o ene jaltina ɗum wuuro ngo ene juppoye ɗum kono noon min gar joni e yewtide ɓen ɓe ganduɗa ko tawaɓe ɗo yede holnoɓe jiyanɗe mabɓe holno sifori kono kadi min ƴettu ɓe ganduɗa ko liggotoɓe e maire hol pelliti ɗeɓe jogui janggo e jaam kay gam mballito wawa wasde artude ɗo yede ganduɗa ko délégué jeere Djoum omo artana men tigui kamɓene caggal nde mballito o itta ɗo jinde nde ɓe gullatno ñande fo ittama ɗo e jeere nde hakkude jeere nde e fuuro omo artana men hol pelliti ɗeɓe ƴetti janggo e jaam kamɓene hol darde ɓe mbawi darade ha jinde nde wasa artude ɗo ɗum noon bisimilla ma eyi ko ardi fo Allah jarama on jarama min beltima joguiɗo oɗo arjiguine yo Allah ɓeydu ɗum ɓeydana ɗum ene wayno hande jeere nde ɗo ene wayno gurdam mayre foof ko ɗo e to jinde nde woni ɗo e jeere nde ɗo liɗɗi ɗi jeyete ɗo te ere jii kam hunde ne wayno ballodirde ni ene wayno so ɗum ɗo so ittunoko en gandata musiba rafi muɗum ɗo haɗata e meɗen en gandata Allah noon jarama on darima hen onon yimɓe gata mere on jonni on pindini ha yettima hande ɗo yetti ɗo ene wayno jeere nde kam nde ko waɗano hen ko fo Allah itti hande ha laaɓi ha wi cer heddi noon ko min mami rutto e yimɓe jeere ɓe min daña ko min jewti min rutto e ardiɓe amen ɓe hono mairie mi sikku won jettoru poɗɗa jogade ko fewte mairie o hande o on gullino ɗiɗo gulali ɓe gari ɓe dartima ɓe guitti ɗum hol onon ne holko mbiyeton eyyi to banggue mairie o minen min mbawa tan ko yettude Allah min jettaɓe saabu ɗum kala koɗo ɓe dillani koni tan heewi waade e wonduɓe fo noon saaha sa fof ŋaccodirtu kamɓe koɓe mbawi ko kamɓe tan mbawi ɗum saabu ɗum hande oɗo salteɗo tolninoɗo so wonano ɓe memi ɗum ɓe mbaɗi hen doole mabɓe min joɗinomo boom wiyanomi mataw ɗum ɗo hanti wona hunde gasore min jetti Allah min jettiɓe hano doole mabɓe ponno surtout noon momin gondino hono Oumar Diaw hande ko kanko min goytonto ko kanko min kaldata ɓe joguino conseiller commission de marché on ene wayno on min mataw daranaki golle ɗe hande darani golle ɗe tan ko min e Oumar Diaw eɓe wawi wadde foof min jetti Allah noon amin jetti Oumar Diaw hande kam laaɓi yooɗi heddi noon ko ɓe gara min pewji guila e law guila kadi watani no wano ɓe kalana min noɓe jiɗiri ɓe kalana min noɓe liggorto mi haalano julɓe ɓe min ko ɗum woni gollam ko haalande yimɓe ɓe haaɓe nana te somi haalini kadi mbeɗa yakorimaɓe nan eyyi ɗum noon ha joni onon yeeɓoɓe haalirde moon onon yeeɓoɓe Gatamare TV enen joddi enen kuccidiri e ɓe ɓe ganduɗa tigui ko kañum en goni fittoɓe aɓe gartan men kamɓene nde ɗo jinde hol caɗele ɗeɓe kawrata hen kamɓe goni dawoɓe oto ñande foof bisimilla eyyi ko adi foof min calmini moon caɗele ɗe men kawrat ɗo ene keewi saabu wuuro ngo e hoore mum ene noto ga e jinde jeere nde fonno wonde tan ko yimɓe jeere ɓe gadda ɗo mbalit kono yimɓe wuuro ngo gaddata ɗo mbalit te kadi soɓe gaddi ɗo mbalit kadi mbalit o ɓurto jeere nde doole ɗum ɗon noon ko hunde nde ganduɗa ko caɗele ne mbayni leydi somin panani joni kominen garata min ƴetta ɗum min jaltina ɗum ɗo somin paani tan caɗele ɗe peñat ɗum ɗon noon ko wuuro ngo foti darade darde yidde wallude yimɓeɓe foof ballodira ko nawate ko yimɓeɓe ndena ko nawate ko addoɓe ɓe darto ha oto mbalito ara nder wuuro ɓe ƴetta ɗum ɓe jaltina kono wiide yo jeere waɗe dépôt mbalit addata tan ko caɗele eyyi kono caɗele fo e aduna amen daña ɗum yimɓeɓe kaala hen ko fotani kalde mbaɗa hen ko potani wadde ene liggue no fotiri ko
ko yimɓe ɓe goni ɓe ndenani ko poti rende wuro ngo ko soɓe ndenno ko poti rende wuro ngo ko goto fof jaggi mbali mum ha yi oto mbalit o wayata ni e jeere nde mbalit jeere nde wona mbalit jeere nde tan ɓulo woni ɗo ko mbari nder wuro e mbalit jeere woni ɗum ɗum ɗon noon ko hunde nde ganduɗa ko population o fof foti darade reena ɗum jaggodira e mairie kamɓe fof ɓe toppito laaɓal wuro ngal mairie ɓolo wawa jogade laaɓal wuro ngal koma wuro ngo yanta hen so wuro ngo yanti hen ngan sa ngo yonti kala no mairie o yiɗiri waɗirde mbalito ko noon wayata kono mairie ene yiɗi laɓɓinde wuro ene yiɗi tunwinde wuro sagataɓe wuro daranaki wuro saka pewdo wuro wawa amnade ɗum ɗon noon kala ko wawi wonde moƴƴi ko mairie ndi so darima yimɓe wuro ngo dara sa e woni ɓiɗɗo wuro a ari ɗo a tawi ɗo e neɗɗo ene waɗa ɗo ko fewani jaranma hen hunde foof kono ɗo joni oto men gummadi ɗo ma yi sarataji walla pousse uji gadda ɗo mbalit ɗum ɗon noon kala ko wawi hen wonde ko wuro ngo e mairie ndi daroto darde nde ganduɗa ene poti wallodirde ha wuro ngo yaara yeeso saabu ɗum mbalit kam kala ɗo woni koko bonnata fewdata eyyi minen ko nden yiyande min jogui hen minen sukaɓe liggotoɓe e mairie ndi fof amin ɗo daari hay hen goto mankani heddi noon ko so tawi woni yimɓeɓe ene ballodira yo ballodira gollal mairie ngal yo ballodira gollal wuro ngo yaara yeeso feewa eyyi ko ɗum tan ɗum noon ko onon naniri noppi moon kadi jiiriguiri moon ko kamɓe tigui ganduɗa dawoɓe oto ñande foof ko kamɓe goni ɓe ganduɗa tigui kamɓe kaali kaɗo haala message moɓe kuccini e population o kamɓene ɗum noon enen gandi jeere so tawi haalama rewɓe ene dawa hen kono kadi worɓe ene dawa hen oɗo saaha enen kuccodir goto e rewɓe ene artan men hol caɗele ɓe gurno ɗeɗo balɗe foof jinde nde ko woni ko ɗoyete bisimilla makko hol caɗele min guuri Saydou ko min guuri tan ko caɗele ɗe ganduɗa tan ɗe pewani saabu ɗum jeere nde ɗo ko hen min jeeyata komin yimɓe min jiiɗi fofde ko heed belɗo saabu ɗum ina tampini amen luuɓo ene tampini amen ne dérange amen minen noon ɗum welani amen sonno ko sago wona ni wayata saabu ɗum jeere nde wayino ni min nodda réunion mairie min jeehi min mbiya jeerde ne wayni fewani pokkinde min jeehi mairie ɓe mbi amen maɓe gaddanamen ɗo ene oto daro somin liggima min paari suu gorko goto nen ɗo mi anda no wiyete kanko naata e jendo wiya gaare min jettima oɗo amen yonti min ɓofta kala salte momin joguino min gadda min mbaɗa e poubelle o rufoye ɗum kam onon gandi wadde wona minen mbaɗa ɗo salte oto ko ɗo darto suu gorko o naata e jeerde wiya men gaare gadde oɗo amen yonti min gara min mbaɗa e poubelle o rufoye kono ko taari koɗo fof guila Sinthiane ha foof ko taari koɗo fof kañum rufata ɗo minen noon odoro no tampini amen ɗeɗo balɗe amen tampi min mbawa hayyede joygodoma saabu ɗum wiyano ko dimanche jeere nde dawetake ko pittugol minen fof min daadi hamin tiri min mbi ɓayri ko pittugol min dawata jeerde min denda e mabɓe hare nde min denda min pitta jeerde min gari dimanche min jaani hay goto par rapport hande noon foof e waade noon ko kalɗa ko fof ko caɗele kono hande o onon joguino caɗele to batte foofali moon hande onon wonti fittama ha laaɓi onon hol darde mbawɗon darade hen wadde hol welama joguiɗon hen sana weltare tan saabu ɗum neɗɗo kam ne yitti tan wurde ko moƴƴi saabu ɗum minen komin darino hamin tiɗi minen rewɓe worɓe amin paadi oɗo ñalawma somin mbiyanoma hande jeere nde dawetake min dawata e mayre min ganda min denda e mabɓe liggeeyo kono ha hande minen komin rewɓe nde min joguini laaɓal galleji amen noon min jiiɗi laaɓal ɗi jeere ɗe fittama ha feewi so poubelle darnama min mbaɗata hen komin poti ko wadde min mbatta hen salte nde neɗɗo fittirni galle mum ha laaɓa fittirno suudu mum ha laaɓa ko noon tan yiɗi fewdirde banggue goɗɗo saabu ɗum mbawa fofde ko moƴƴi saabu ɗum ɗo wona cellal ko rafi won ɗo komin pofata ko moƴƴani e amen ko noon en jettimo en jarnima ko Mayram Sy wonno vraiment kanko haali e konngol rewɓe jeere en beltanimo no feewi ɗum noon yeeɓoɓe ayaw men Gatamare TV mbiɗen guila subaka ɗo e jeere ñum gonnoɗen enen gandi jinde wonnode hakkude jeere nde fuuro oɗo saaha enen mbawi ittama gasi ha laaɓi oɗo saaha koye sakket o wonande tawno enen nana tan machine o ne diire ɗum ɗon noon koye sakket golle mabɓe goni oɗo saaha noon enen gandi en naati ɗo e jeere nde en kaldi ɓe ɓe ganduɗa ko liggotoɓe e jeere nde kono kadi en kaldi e délégué match o en kaldi e dendagal liggotoɓe ɓe ganduɗa tigui ko fewte mballito kamɓe kala en jettiɓe en jarniɓe amen mbiyamon tan mairie kañum haali ñanden enen gandi vidéo mo yewtere nde ɓe mbaddi e mo ganduɗa ko monsieur le maire Oumar Diaw o holletino tigui oɗo saaha so tawi ɓe dañi machine ma itte ha laaɓa mballis o itte ɗo e jeere nde so mballis o ittama kadi pellital ngal ɓe ƴetti gardanal kam otoji garɗe ɗi enen gandi otoji mballis ɗi ko goto wonno oɗo saaha ɗiɗi gaari tawtimo ɗo yede kono kadi ene ɗamina tataɓo ene ara o wi noon ko goto kam ko jeere nde tan herori ɗum so tawi fini subaka ari daro ɗo yede kala mballis mo ganduɗa tigui ko balnoɗo e jeere nde itta ɗum rufoyo so arti kadi daro ha 13 heures 14 heures wawa yaade wadde firti mballis balɗo o ma itte nder ñalawma o kono kadi ñalluɗo ɗo ma itte nder ñalawma o kono noon foof kadi alay saago enen
baylen jikkudi mbawen yaadude hen ko wona ɗum ko mbason yejjide onon yeeɓowo an jeeɓowo Gatamari TV alay saago mbaɗa ƴeew ni no vidéo o yarani ko noon jarata ɗo tan ñoƴƴata mbawa wadde noon mbaɗa abonné so tawi a ñoƴƴi ɗo e on no mbatta so tawi a waɗi noon mbawa wadde abonné Gatamari TV kono kadi en jetti en jarni ɓe ganduɗa ko caméraman men woni Makky Bocar Sall kañum gondude kono kadi caméraman ko technicien wondude Amadou Gueye taw kadi kañumne ko technicien men mo ganduɗa toon to radio Gatamari to kono kadi hay Gatamari TV kadi ene dilla hen waɗa golle baɗɗe fayida en jettiɓe en jarniɓe kamɓe kala dendagal wonnoɓe e yebde men guila nde puɗɗiɗen ha ɗo joni en jettiɓe en jarniɓe mbawon wadde abonné Gatamari TV ɗum noon Allah jarama on jarama ha sahaji goɗɗi kadi e gueɗe goɗɗe joljole goɗɗe e Gatamari TV